Si jooni ɗo muñaade wula law. Danga nela ɗo faade. Dépense ji ɗi mi arani. Ko dépense ji ɗi mi arani. Kono yiɗa fiyo magasin men. Ah, no masude de seeɗa anndi ɓay fen ɗo ko hakkunde suumaye o wona. Wurna safirula. Suumaye na lebbi ɗiɗi ni bi suumaye feƴƴi. Fiindu reedu mo yanga yo. Kono yangata lan sina reedu an ɗo. Fiindu reedu mo. Fiindu no ma fini mi jakkere no mi gayna jonde. Ko honno mi jonna ma dépense? Ko innugo bimbi soka haɗa cippini gosi. Miɗo yiɗi e ngappa. Ngappa no hersini kam to. Wallahi ɗo ombirta ɗo. Awa, en yiyay. Ombo. Ino noon kadi acce, ko onon wata moƴƴinde, ko onon woni ɗo, onon woni jannuɓe ɓen. Yewteɓe, si ɓe tawi ɓe wata waɗde, après onon waɗa mo ɓiri ko gayn ton kon. Hakkunde Allah wona Si a ŋeƴƴi, si men wowli a ŋeƴƴi. Ina min. Pompu. Pompu goy. Alhamdulillah. E fii o suumaye. Naam. Metti fii metta fii. Naam. E a yii suumaye on. Naam. En tertoto piiji haɗa ɗin.